Babul sayd, naam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب الصيد. لا يحل الصيد المقتول في الاصطياد إلا بأربعة شروط. أحدها أن يكون الصائد من أهل الذكاة. ثاني، الآلة، وهي نوعان: محدد يشترط فيه ما يشترط في آلة الذبح، وأن يجرح، فإن قتله بثقله لم يبح. وما ليس بمحدد كالبندق والعصا والشبكة والفخ لا يحل ما قتل به. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴetta en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo no, yo Allah yurmen en, yurmina mo, o addi ngal dambugal ɗo. Ngal ɗo timmini fayda dambugal aranal ngal, ɓaawo ngal, ɓaawo ɗo ngal, kitaabu zakati, dambugal fii hirsugol. O addi ngal ɗo, o wi baabu saydi, dambugal yewtaygal fii waañugol, fii mbaroodi. Ko noone kadi e ko hirsetee, fii mbaroodi. Kulle wonɗe ka buruure, ɓe wi assaydu huwa iqtinasu hayawanin ma'kulin mutawahhishin tab'an ghayri maqdurin alayhi. Ko etagol hendo, hendagol, maa wargol kullum buruure. Wonkun ka buruure kun, naturellement kanko ka buruure kun wonata. Kun waawaaka hendeede, jogee ka junngo. Ko dogay kun yimɓe. Hendagol kun ɗon, ko ɗum ɗon wiyetee waañugol, sayd. Min saada yasiidu saydan. Wal maqsuudu huna al-masiid, min baabi itlaaqi al-masdar ala ismi al-maf'uuli. Waañii no waañude, waañu. Ko faandaa ɗon waaño ngon, ko ko waañaa kon. Kullum nanngaa ko ɓe nayi nanngugol. Kono ko faandaa ko ko nanngaa kon. Ngam as-saydu ko waañugol. Kono ko honno faandaa ko al-masiid, ko ko waañaa kon, ti ko kun kullum. Innama aklu saydi, ñaamugol waaño. Na waaño ngo ñaametee, ko waañaa kon, kono ko ɓay ko waaño ngon addata ko waañaa kon. Ɓe wiiri non kisa ñaawoore ko waañugol maa ñaamugol ko waañugol. Ɗum ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala e yurmeende makko nden, mo daginani en kulle buy wonde ka buruure. En yewtiino e dambugal feƴƴungal ngal, wonde kulle wonde ka buruure ɗen, ɗe tawata wonaa ñamfo, nan yanata e goɗɗum ñaama. Mara jari, ko nanngira, mara peɗa, waañira, wonaa ko soɓi, mo ñaami lorrataa ɗum ɓanndu mum ɗum maa haqqille mum ɗen. En janngiino ɓaawo wonde ɗum ɗon no dagi ñaamugol. wintanno en toon, wano jawe, diba, wa al-humur al-wahshiya, e goɗɗi goo. O ittintinnoyi toon kala ko tawata ko ñanfe. No mari ñiiƴe, huutoreede ñiiƴe muɗum fii yanugol e kulloy goo, koy waawata koy, ŋata koy, wara koy, ƴakka teewu makkoy on. No mari peɗaali, no buutooje ɗen, wano piyooji ɗin, kanaseeje ɗen, no caapaali ɗin, wano añaniiji ɗin, no buuto be'iiji ɗin, wano kulloy gerto koy. Ɗum ɗon, o ittintino ɗum ɗon fof ñaamataake, kala ko tawata ko ñanfe jum, ɗum ɗo ñaamataake, o ittintini ɗon piihun gootun pet, ɗum ko njotturu maa bonooru. Bonooru ko e ñanfeeje ɗen jeyaa. Bal ko e ñanfeeje ñannguɗe fidduɗe ɗen tigi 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 jeyaa. Kono, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru. Jeyɗo ma on tagay ko faalaa, suɓoo ko faalaa, kadi waɗa ko faalaa, ñaawira no faalira, gooto wi'ataa ko fii honɗum. Ɗum ɗo ittintinna hadiisi Jaabir mo jannguɗen on, wonde ɓe lanndike enen bonooru maa njotturu, ɗum kadi ko e barooɗe jeyaa, Nelaaɗo maaki, hii. Hade riwaaya goɗɗo goo, Jaabir inni, Nelaaɗo yamiri men yo men ñaamu bono. O ittintinnani en kadi ko wiirata kon piiji ɗiɗi. Wiirooji ɗin kadi no toon ñanfewoy, kañum kadi no mari, o jogii peɗaali, kundule seeɓuɗe, tawa yana e kulloy goo, soppa koy haa wara koy. Cifoto kulloy goo, sakkoto habbo. Haa kullun kun ara wi'a kun cif. Hono segeleeje ɗen, simbinje ɗen, segele pempe, e ko wayi toon non, ɗum ɗon ittintinna. E ko tawata kon e muɗum no ñaama soɓe, wano jiga duteeje ɗen e jigaaɗe ɗen, ɗum ɗo o ittintinni e muɗum. Jooni non, ko ko wona e waañeede, kulle wonde ka buruure ɗen, dagiiɗe ɗen, na'am, haray waañugol ɗe, henndoo ɗe ñaama, no dagi, ka dagagol, min baabi al mubah, yani as-saydu jaizu. Sabu no Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Wa ma allamtum min al-jawarihi mukallibina tuallimunahunna mimma allamakumullah, fakulu mimma amsakna alaykum, wadhkuru smallahi alayhi." E kulloy koy eltuɗon fii yo nanngan on. Si tawi koy ɗo nanngoyi, tawi on jantike innde Allah, si koy nanngani on, haray hiɗon dagi ka ñaamu. O wi, "Wa idha halaltum fastadu." Si on dattini, haray daganike on ka waaño. Yani si on sortike, on gayni golle hajju ma golle umra, hari no hiɗon haɗa waañugol fewndo ɗon, wonde ka anniyiɗon naatuɗon e golle hajju ɗen ma golle umra ɗen, haray wonaa yo on tigi waañu. Kono si tawi on tigi gayni golle ɗen, awa haray arti ka wonnoo ɗon, o wi fastadu, haray on newnanaama waañugol. Nulaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maakino, "Idha arsalta kalbaka al-muallama wa dhakarta isma Allahi alayhi fakul." Si a nuli, a acciti, a cuuni bareeru ma ne'aandu, elta, ekkitaandu, a jantike innde Allah fewndo ka accitataandu ɗon, ka cuunataandu ɗon, si ndu nanngoyi, hay si a tawi maayi, haray no dagii ka ñaama. O wi'i ɗo, "La yahillu saydu al-maqtulu fil istiyadi illa bi arba'ati shurutin." O wi'i dagaaki mbaroodi waraandi, waraandi e nder waañugol ngol, fil istiyadi, e waañugol ngol, illa bi arba'ati shurutin, sinaa hara ko shartiiji nayi timmi e ndin mbaroodi ɗon. Mbaroodi tawndi ndi maayiri Sabu waañugol ngol, wonaa sabu hirsugol ndi maayi. Sabu waañugol ngol, imma ko kural fiɗi ndi, maa ko ndagawal, maa ko bareeru nanngoyi, hara on tigi tawa maayi, hara ko ɗum ɗon woni sabu mum, ko honde dagotoo on tigi ñaamugol ɗum ɗon? Ɗum ɗon ko si tawii ko gootel e ɗiɗo sartiiji nayi, si ɗi timmi e hoore mum. O wi sarti arano on, ahaduha, goɗɗo e ɗin sartiiji ɗon nayi, an yakuna saidu min ahli zakati, ko yo taw o waañuɗo ko e yimɓe kirse ɓen o jeyaa, maanaa ko dagiiɗo si hirsi, hara ko on ɗon kadi waañi. E jannguno sartiiji e goɗɗo, ko honde tawata si o hirsi, kirse makko ɗen no dagi. E jannguno sartiiji ɗin, yo taw hara ko julɗo, maa hara ko yimɓe defte ɓen o jeyaa. Yo taw hara ko marɗo hakkil, wonaa feetuɗo, wonaa sulaarjo. Yo taw ko faltiiɗo, wonaa paykun boobon kun anndaa hay huunde. Tawa ko imma hara o hellifaama, maa hara o ɓattike hellifeede. Jooni mo anndi ko honɗum woni maanaa kirse. Jantuɗo wonde hara o janti innde Alla kadi fewndo ka o hirsata ɗon. En jantino wonde hara o jantaaki innde goɗɗum goo si wonaa Alla e nder kirse ɗen. Yo taw hara aala mo o hirsiri on ko aala barminoowo, taƴayɗo guri ndin, taƴa teewu on, on tigi taƴa piiji taƴeteeɗi ɗin ɗaa nayi. Al-hulqum wal mari wal wadajan. Ɓe jantino ɗo. O waañoowo mo tawata si o felloyi mbaroodi e ñaamayndi, yo taw hara ko sifa o ɗa. Mo tawata si o hirsi, e ñaamay ko hirsi ko. Maanaa muɗum ɗo, si tawii ko feetuɗo waañoyi, felli mbaroodi, ɗum e ñaamataa. Si sulaarjo ɗon ka o suli ɗon, o yetti finkaari, o geje gejennike ɗon, o ɗiggina gannike ɗon, haa o felloyi, o fiɗi, e ñaamataa. Si paykun boobo mum, ɗum ñoƴƴi tun nokku goo ɗon e finkaari maa kural woni maa goɗɗum ɗum fellike, fiɗoyi mbaroodi, ndi maayi, en ari tawi e maayi, en ñaamataa. Si neɗɗo rewoowo sanam, maa majuusiyankoojo rewoowo yiite, maa mo jeyaaka kadi e diina hay huunde, maa wonnooɗo ka lislaamu yalti fes murti, hay so naatoyi e diina goo, si ko ɓee ɗoo kadi, si ɓe hirsi ñaamataake, awa kadi si tawii ɓe waañoyi, en tawi ɓe wari, ɗum noon kadi en ñaamataa. Ɓee ɗoo fow noon, si tawii ɓe fellii mbaroodi ndi, en ari en tawi mbaroodi ndi no wuuri, ngurndan tabutuɗan no wuuri, ɗo gasi accaama ɗon, hay si maayoyay kono neeɓay. En wallini en hirsi, ɗon en ñaamay, wonaa sabu ko waañiraa kon, ko sabu ko hirsaa kon, yani maayiraali sabu waañugol ngol, waañugol ngol ko woni joɗɗinii ɗum, tawi waawataa dogude hannde kadi. Kono en ari en wallini en hirsi, ɗon haray en ñaamay. Ɗo woni sharti arano on. En ndaare taw waañuɗo on ko hombo? Ko julɗo? Bisimilla. Naa julɗo, kono ko e yimɓe defte ɓen o jeyaa. Bisimilla. Imo jogii hakkil ka? Bisimilla. Himo falti senndiri piiji ɗi, o heɓi duuɓi sinnu tamyiz. Alhamdulillahi. Ɗo woni sharti arano. Sharti mo thani al alatu, kun alaw kun o huutori haa o wari ndi mbaroodi. O wi wa hiya naw'ani, on ala ɗon ko huutortee kon fii waanugol ko nooneeji ɗiɗi. Muhaddadu ko ala welɗo, Maana welgol ɗo na lewñugol. Maana no seeɓi. Imma ko seeɓiri ko ka hoore mum, ma ko seeɓiri ko ka becce mum. Ko jogii mbelndi, mbelndi hara ko ka becce mum, wano laɓi en, wano kaafa en, ɗum ɗon ko ka becce. Wano ko seeɓiri kon ka hoore, wano ndaga, wano conkita, e ko wayta wano muɗum, e laɓɓe goɗɗe goo no jogii mbelndi ɗiɗi, hara hoore nden e seeɓi. Ɗum ɗo, yushtaratu fihi, no shartina o aala tawɗo ko jogiiɗo mbelndi, ma yushtaratu fi alati dabhi, ko shartina kon ka aala hirsirɗo. En jantina wonde ko on tigi hirsirta kon, yo taw hara no jogii mbelndi, no weli, tawa taƴay kadi guriiji. No moƴƴi hara, no rerɗina hara, no lagga haa weli, hara na lettugol kullum kun. Ɗa kadi ka aala waañirɗo ko non woni. Wa an yajraha, nde aala on kun kadi tufata. Hara tufu, seeku guri ngin naati ka teewu. Fa in qatalahu bi thigalihi, si tawi non o wariri mbaroori ndin sabu teddeendi kun aala hun kun o waañiri, lam yubah, haray ko o waañi kon ñaametaake. Tawi ko huunde ɗeppuɗunde, o fagi faginnike sabu piyande nden, tappande nden, ɓuywi wup. Kono tufaali barminaali hay nokku, ɗum piitike, piti pitinnike o hewtugol tawi maayii, no ñaamataake. Ɗum ɗon ko o warirta sabu teddeendi mum, no waawi hara on tigi jaggina jooni goɗɗum hayre. Ɓe waañirayno non, ɗaara hayre njande ma leggi njani, ɗaɓɓa lekkun ngo towna, haa yimɓe buy towna, ɓe waɗa ɗo, ɓe jaggina lekkun, ɓe waɗa pegeli hun ɗo, hara kun no waawi mbarde tun, buɓɓoto kun, sorto tun, ɗum o yanta e hoore makko. Si ko non woniri, ɗum wi wup e hoore muɗum, ɗo ko teddeendi ndi, sigalihi, ɗum ɗon haray ñaamataake. Yo taw hara tufir e mbelndi mum ndin. O wi, "Wa ma laysa bi muhaddadin kal bunduqi," ko tawata wonaali ko seeɓi, ko jogii mbelndi. O wi, "Wano bunduq." Bunduq ɗo ko faanda finkaari. Hari honno ɓe gerdata? Ani ko ko famporte, maa ko bugorte. Ɓe jogino, ani wano ko lansi, o bunduq lansi, ko e bunduq jeyaa. Ɓe, ko noone kamɓe no ɓe gerdayno hari pinka maɓɓe on. O lansi ko noone e pinkaaje. Ɓe waɗa e hayre e muɗum, ma njandi mulluɗundi e muɗum, ɓe fampo. Honkiroya force mum ɗen, doole mum ɗen, ɗum ɗon ñaamataake. Amma pinkaaje ɗen jooni, kure ɗe tawata, ko goonga hiɗe goɗɗe goo no mulliɗi. Kono sabu uyen ɗe naata, ɗe tufay guri ngin, ɗe tufoya teewu ngun, ɗum ɗon ko ɗen ɗon felliraa kon, hara no dagi ñaamugol. O ɗen ɗon naatiray, soororay e teewu on, wano laɓi kin si tufii no naatirta non. O wi, "Wal asa ma sawru, ma leggal, si tawi ko leggal ngal luubora, ma leggal ngal yani e hoore muɗum. Wa shabakati, ma hara ko ɓoggi, jalaaji ɗin, hara ko jalaaji ɗin reppira." Woni noon, noone wo noone e jalaaji ɗin, ko woni jalaaji ɗin, ko ɗi moƴƴinira ko waya, maa ko ɓokko, tawi ko jalaaji ɗin nangi ɗum haɓɓi. Hay si ko ka daande ɗi haɓɓi. Si tawi en ari en tawi maayi, ɗum ɗon ñaamataake. Wal fakhi ma gantarru, woɓɓe inna gantarru, woɓɓe wiya honno, piricciiru, piricci ma gantan, ma gantan. Ɗum ɗon kadi si ko ɗum ɗon nangira, ko ɗum ɗon nangi kon ñaamataake. Hiɓe waɗayno daandeeje. Ɗe daandeeje ara ko kaabulji. Ɓe waɗa kaabul, ɓe waɗa ka kullum ko rewata ɗon, embere hoore makko ngon. Hara hoore nden no waawi feƴƴude. Si feƴƴoyi tun no woodi, kun cippi e goɗɗum tun fiɓo. Fiɓa daande nden ɗon, tawa ɗum on no humii ka tiiɗi, gertoɗo haa nde no yimɓe no ara tawa maayiino. Ɗon ɗon kadi ñaamataake. Waɗirana ɗum ɗon kulle ñaamooje e tooreeji ɗin, wano koseeji ɗin. Ɓe turɗinana ɗum ganta, ɓe waɗa daandeeje. Wonde non, jawe ɗen tigi ara nango. Ɗo si on tigi ari tawi maayiino, non hara ñaamataake few. Goɗɗi goo ko ka koyɗe nangotoo, waɗay pegeli hun ara, aray cippa e mum tun, rosa. Nanga ɗon, gerto ɗon, piti pitinno ɗon haa maaya. Ɗon non fof o wi, "La yahillu ma qutila bihi." Dagataako ko wariraa ɗum ɗon kon. Ko wariraa e hayre, ma leggal, ma ɗi fiilji ɗin, ma ngantarɗo, si on tigi tawi maayi, hara ko ɗum ɗo woni sabu, hara ñaamataake. So ari tawi no wuuri, ngurndan tabbutuɗan, o hirsi, o ñaamay. Ɗo ko sabu kirse ɗen, no wiirɗen noon naane, ko sabu kirse ɗen o ñaamiri, wonaa sabu ɗum, naa ɗum ɗa wari, ko kirse ɗen wari. Idan aala on ko aala jogiiɗo mbelndi on, tawa tufu barmini, hara kun ɗum woni sabu mum, on haray ñaamete. Kono si naa ɗum, haray ñaamataake. Jooni non, ko ko fellaa ɗo, maa ko tufaa, no waawi dogude laawoo felluɗo, doga yaha foy. No waawi dogoya non haa tawa tooke on maa muuseendi ndin tampini ɗum waalo. Waalo maaya ɗon. On tigi tefa, waɗa tefa, jokka jurol ngol. Addoya bareeɗi, ɓe tefa, ɓe felluno de, kono yanaali ɗon e ɗon. Kono, anndi, nden jawre ɗon nde naɓata. Jokka, tefira guroy, e wonno wiyetee kan, leeɓoy, e ƴiika, e kolce. Haa ara tawa hino ka waali. Maayino. Si on tigi tawi ko batte kural mum ngal tun woni ton. Ɗo, ko ɓura taƴƴineede kon, sikke on no jiccinoyi wonde ko sabu ngal kural ɗon, ko ɗum waɗi, on tigi ñaamay. Si ɗum yahi unoyike e seeɗa, tawa hay si ko selluno, si unike ka seeɗa ɗon maaye, ɗum haray ñaamataake. Si unoyke e nokku goo, tawata ko ɗum ɗon sellu kon no uno ɗon, hara huunde waɗaali ɗum, maayaali, hatta ñaame. Si unoyke e ndiyam, yahi untoyke e diidere ndiyam, diidere nde tawata kullu wuuray kon ko njorndi, si untike ɗon, woni ɗon, kun lojoto, kun maaya, ɗo si on tigi ari, o ñaamata. Si tawi ko ndiyam ɗan ɗuuɗaa foti unoyke, kono hay hoore nden no ka kene, mutataa fow. Kono ɓanndu luttu ndun fayda no muti, lutti hoore nden, kono hoore nden no ka kene. En tawi no maayi ɗon, hoore nden no ka kene, ndiyam ɗan yonaa ko mutina fow. Ko ɓuri sellude ko konguɗi kala mo kome ɗum ɗon ñaamete. Bi maanaa si tawi ko barminiraa kon, goɗɗum heɓi ko woni sabuuji ɗiɗi, ɗi fow hiɗi waawi warde. En tawi maayi ɗo, en ñaamataa. Ko waɗi ihtimal wonde ko oɗa sabu sakkitiiɗo on wari, ihtimal ko sabu attiiɗo on wari. Ko ɗum woni, ijtama mubihun wa muharrimun fa ghulliba janibu tahrim. Si tawi ka fellugol ɗo, on tigi o haynike mbaroodi wooti. O wi, "Bismillahi." Ponso. Ɓural ngal hawroyi e barooɗe ɗiɗi ma tati. O aroyi o tawi hino barooɗe tati ka maayi. Kanko no ko mbaroodi wootiri o yi'uno. Ka annuye makko ko ndin non o wi bismillahi fii muɗum. O anndaano fii ɗeya. Kono kure makko ɗen ko kure buy. Yani ko cartouche. Ko kure ɗuuɗuɗe. Goɗɗe ko hawri jaka barooɗe goo no e ɓaawo baape ton. Yalli o ñaamay ɗen ɗo barooɗe luttuɗe? Naam, o ñaamay ɗen ɗo barooɗe fof. Tayib. Si tawii jooni o haynike kullinki dagaaki ñaamugol, kosiri. O annike fellugol ngi, ɓay ngi lorray, ngi ñaamay tooreeji ɗi. O felli ngi, soit o woopi ngi tawa jaka jawre no yeeso ton, o fiɗoyi nden jawre. Ma o fiɗidi ngi e jawre nden, fow maayi, hewti o tawi fow maayi. Hino ka kosemi maayi, hino ka jawre nden maayi, ko kure makko ɗen non. Kono kanko, fii jawre nden o anniyanooki. Yalli o ñaamay nden jawre ɗon. Ɓuri sellude ko o ñaamata nden jawre ɗon. Ko waɗi, naa nde ko faali ɗon fef. O innaali innde Allah e nden ɗon. Bal fewndo ka o wi'a, o fellata kosemi kadi o wi'ano innde Allah. Ɗo, haa yetti so ɓe, si ɓe fellude kosemi, ɓe wiyata bismillah. Si ɓe wi'aali bismillah, on daginta. Idan, ɗon haray ñaamataake. Amma si ko kullum dagiiku, jooni ko sariire o hayni, o wi bismillah, o annike fellugol nde sariire, fii yo ñaamude. Kural ngal yawtoyi ɗon, hawroyi e jawre. Inne ko woppu sariire nden, ko fiɗoyi jawre nden, ɗon o ñaamay. So o waɗini sariire nden e jawre nden kadi, o ñaamay. Yani sawa an ko noone gooto, kural ngal waɗoy e ko waañete ko barooɗe ɗen, ko noone gooto, ko jawre e jawre. Ma ko nooneeji sertuɗi, ko jawre e sariire, ma ko sariire e toogeere, ko watta non haray no dagii ñaamugol. Wa naw'u thani, noone ɗimmo on e ko aala waañirɗo on, al jarihatu, ko nanngooru. Fa yubahu, no dagoo, ma qatalahu, ko ndu waañooru ndu, ko ndu nanngoyi ndu wari. In kanat muallamatun, si tawi ko jannginaandu bareeru ndun, ma kullum e kulle buruure ne'a ɗum watta bare. Woɓɓe goo nanngay kanise hoy, kanise hoy keccoy. Ɓe elta koy, ɓe koy wonda e yimɓe ɓen ka hoɗo. Ɓe ne'a koy haa njanɗa. Ko kanase kono hoɗata yimɓe ɓen. Ɗum no waañire. Woɓɓe ko doni, woɓɓe ko caapaali. Ɗum ɓe nanngata, ɓe ne'a, ɓe ekkita ɗum nanngoygol ɗimmooji mum ɗin. Tawa si ɗi haynike ɗi, ɗi nanngay. Taban, si ndondu haynike ndondu inna, ko enen o. Ko tuma ndu yottu ndu yani e mayru on, ɗum ɗon hawni. Wa laysa dhi'bu ya'kulu lahma dhi'bin, wa ya'kulu ba'duna ba'dan ayana. Min ndondu ñaamata teewu ndondu. Hay si ndu wari ndu, ndu ñaamata koy. Ka ko siɗɗo anndi. Kono enen en ñaami gine. Ala kulli, koy kulli buruure, si on tigi nanngi koy ne'i, nanngi añaniiru ne'iindu, si ɗum ɗon o waañiroyi ɗum ɗon, ɗum ɗon no waawi wa bare. Haray, ko ndu nanngoy, ko ndu wari, no ñaamee e hoore shartiiji. Sharti arano on, ɓe tawara ko eltaandu, ekkitaandu haa ndu waawi. Anta ganndal no jogii nafoore. Hay bare, janngol ndu nge ndu janngaa ndun, na gootum. Janngol ndu, ndun ɗon si ndu kayru tun ndu warani hoore mayru, tawi ko an immini ndu, ndu waroyi, a ñaamay. Ndu janngaa ndu, ndun ɗon hay si ndu, an ko an immini ndu, ndu waroyi, ñaamataake. Yo taw hara ko jannginaandu, ekkitaandu, eltaa, honno woni ta'limuhu, janngingol ndu, ko wowtingol ndu ekkitanta, sa wi cu, ndu dogay. Sa wi hey, ndu darto. Fey, ima. Ndu immoto ɗon, ndu haala bo konngol ya. Yaaka ley leggal to. Iza ashlahu inshala. Iza zajarahu inzajara. Iza da'ahu ajaba. So wi o pootike ni, ndu hayla hoore, ndu hayla bukkol ngol. Inshala. Ashlahu inshala. So wi, ewa. Jokko on ɗon, ndu yahay haa ka wi, won ɗon, feƴƴa ndu waala. Ari ɗo. Ndu immoto ndu ara, ndu taara on tigi, ndu metta. Ɗum ɗo woni janngina ɗum, ɗum ɗo ndu anndi. Kawre joom mayru ndi faamodiri. Ɓayde ko joom mayru miiji eɓɓi wo, ndu annday. Si o yamiri ndu kadi ndu jaɓay. So haɗi ndu, ndu accay. Ɗo goo. Ɗiɗi o, yo tawata ko kanko immini ɗum. Na kayru tun yahi ka buruɗe ton, haynoyi ton, mbaroodi dogi, jokkoyi ton, haa wari. O yewtude ɗum, tati on yo taw hara, o hay so kanko immini ɗum, o taw hara na hoore ma ndu nannganno. Ndu nanngoyi tun, jooni an sikka mi ko feetuɗo. O, mi ñaama, min kadi ɗum ɗo. Ndu ora tawa ndu ñaami fade fecci. Ayi, a dekki ko ɗuma. Raɗo no piyano ndu potto. Ɗo a tooñay ɗum, ɗum ko hoore mum nanngani. Ɗum o wi ɗo, si tawi ko kadi ko kullum elta ko fii nanngugol, ko bare ma, ko barina, ɗum ɗon on aala ɗon kadi, si huutoraama no wiirde ɗo ni, haray ñaamete. Jooni noon, tubareeru ɗo e eltaandu, o jantoto yeeso ga, ko ɓen wi'a bismillahi, si wi'a ndu cu. Noy, cu, ñaamu, ñaamu, nanngu ɗo, nanngu ɗo, nanngu ɗo, itti miiru. La, awe, bismillahi, cu. Yo taw kadi hara a tawdoyaali ndu e bareeru wondugol. Si ndu hekki, ndu jokki. A wi ndu cu, no sella, kadi fokki taw ndu yi'a mbaroodi ndin, ndu doga nan, ndu hekka, ndu jokka, tun haynoɗaa, indu jokki. Andi aran, on tuma na bismillahi cu, jokkintinna bismillahi o. No sella, kana no foso foso no hara yaali tawa mbaroori ndin. Yo bari no bismillahi cu. On tuma andu ya seeɗan, tun ndu hayno mbaroori ndin, ndu doga ndu jokka. Yani bismillahi on no waawi jokkitoyde, no waawi attaade. Si a tawoyi ndu wari kayru tun, tawdaali ndu e bareeru goo. Ndu ñaamaali, ɗo haray dagi ka ñaama. So a tawdoyi ndu e bareeru wondu goo, ndu a imminaano, ko ɓuri sellude e konguɗi karamokooɓe ko wonde ñaamataake. Ɓay a annda ko bareeru ma ndun, ko ndu ŋati kon, ko ɗum woni sabu haa kullum ko maayi, kaa ko nduya bareeru. No a tawa nduya no firni ɓuri ndu, ɗum ɗon ŋati haa ɗum wari, bareeru ma no fayda huunde ndu waɗaali. No wawi wakka mbaroodi ndi yanoyno ka ndiyan ɗo. Jiɓi, si jiɓi, ɓe yonti liɓi. Ko jiɓi, liɓi. Wonaa jiɓi ñaami. Jooni noon, so a wii bismillahi, ndu fof, a yii jawre. A wii bismillahi, cu. Ndu doga, ndu jokka nde jawre, ndu doga, ndu doga, ndu doga, ɓaawo en haa nde majjitora. Nde majjitora ndu. Tun, ndu jawrondira ɗon e toogeere. Ndu jokka nden ɗon. Wotta, jokka, jokka, ndu jokka, haa ndu nanngoya nden toogeere. Nana ndu hekka doga, ara tawa hino ko toogeere, wonaa jawre. Kono alhamdulillah, fof e muɗum ɗo. Hannde aɗa hootirtaani maafe o wele. Yalle a ñaama e nden toogeere ɗo. Ɓay naa nde wiinoɗaa bisimillahi cu. A ñaama e ko waɗi. Wonaa kayre kono, kayre ko nde ñaametee si tawii sartiji ɗin timmi. A anndi no fewndo ko immintaa ndu cu ko yo ndu nanngoy. Hay si tawii na kon ko cuunuɗaa ndu ɗon ndu nanngoyi, si tawii ko ko ñaametee, si ndu nanngoyi, ɓay qasdu on faandaare nden heɓike fii yo ndu waañanoy. Ɗum ɗo ɓuri selde konnguɗi karama, woɓɓe maɓɓe kono wi ñaamataake few. O wi, "Athalith", sharti tammo on, "irsalul alati qasidan", wala ko nelugol ala on, hara on tigi no anniyi, no faandi, wonde ko fii o ala ɗo yo nangan mo ndi mbaroodi ɗo, ma yo waran mo ndi mbaroodi ɗo. Ɗum ɗon woni ko kural ngal nelɗa, yo taw hara iɗa faandi wonde ko ngal kural yo fiɗane ndi mbaroodi ɗo fii ya ñaamu. Si ko barel mumen, fa in arsalta al kalba, fa in istarsala al kalbu aw ghayruhu bi nafsihi lam yubah. O wi, si tawi barel ɗum neli hoore mum, ma kullum waaño hum kum, waañani hoore mum, toon immini toon hoore mum, yahi toon haa yi'oyi mbaroodi, dogi jokki toon, haa wari, o wi lam yubah, haray ndi mbaroodi ɗo ñaamataake. Illa an yasjurahu fa yazidu fi adwihi, fi talabihi fa yahim. Sina hara ko kayri tun yi'oyi mbaroodi ndin, ndu dogi, ndu jokki, ndu raɗi, ndu raɗi noon tun. Hayno yo ɗaano kayru e mbaroodi ndin ini jokkondiri, na coo, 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 jokku, jokku, wakkilo, wakkilo. O wi kala kayru nelno hoore mayru ka fuɗɗoode, kono a wakkiloyii ndu, a cuunii ndu, ɗon si ndu nanngoyi, a ñaamay. Rabi'u, nayaɓun ɗum, sharti nayaɓun, at-tasmiyatu inda irsali sahmi awil jarihati. Ko innugol innde Allah, saaga fampoto kural ngal ma fellita finkaari ndin, ma nde on tigi imminta, o cuunata nanngooru ndu, bareeru ndun, ma ko watta e bare kon, ko barinaa kon. Allah no maaki, "Ida arsalta kalbaka al muallama wa dhakarta isma Allahi alayhi fa kul." Si a imminii bareeru maaɗa anndinaandu, ne'aandu, eltaandu, ekkitaandu ndun, a jantike innde Allah, ay, ñaam. O wi, "Fa kulu mimma amsakna alaykum wadhkuru isma Allahi alayhi." Ɗo haray on tigi yo ñaamu, kono noon si on tigi o wi'aano bismillahi, o wi'ino tun cuu, itimiiru cuu, nanngoy, ndu nanngoy, ndon haray ñaamataake. O wi, "Fa in tarakaha amdan", so acci innugol innde Allah nden, saanga imminta bareeru ndu ma fellata, tembete bas, aw sahwan ma yejjitugol, lam yubah, haray ɗum ɗon mbaroodi ndin haray ndi dagataako. O wi, "Wa yusannu", no sunnina, "an yaqula ma'aha", nde o wi wattidata e bismillahi on, o wi, "Allahu akbar, bismillahi, Allahu akbar." Sunna, kono so hatti ɗum ka bismillahi, haray no yona. O wi, "Kad zakati", wano hirsugol ngol noon, ka hirsugol kadi so woni bismillahi, Allahu akbar, ko ɗon ɓuri moƴƴude. Sunna on ko bismillahi, Allahu akbar. Si tawi wona hirsirgol dewal, ko hirsugol fii teewu, hay so on tigi ɓeydoya ɗon, "Allahumma hadha minka wa ilayka, Allahumma taqabbal minni." Si tawi noon ko kirse fii dewal, wona hirsugol dammol innde boobo, ma dammol layya, yo on tigi wi, "Bismillah, Allahu akbar, Allahumma taqabbal minni, Allahumma hadha minka wa ilayka, fa taqabbal minni." Amma jooni ko hirsugol tun fii teewu julde, ma ko hirsugol ɓay kullum kun kun nawni, jooni hirsugol kun ta kun maayir ni, ma hirsugol ko buuseejo wona hirsude fii ko yeeya. Ɗum ɗo, ɗee ɗo kirse wonaa kirse dewal, hannda ɓe ɗum baraaji, ko hebbini ɗum reedu. Ɗum ɗo hay so on tigi wattaali ɗum ɗa, "Allahumma taqabbal minni", Allah jaɓana. A ɗaɓɓiraali Allah taw baraaji fii yo jaɓane. Amma kala ko tawata ko yowndiri, ko hirsete fii ɗaɓɓugol baraaji, hibbingol ƴiiƴam ɗam fii ɗaɓɓugol baraaji, fii kala on tigi ñaamoya e teewu on, ɗum no moƴƴi ka on tigi wattoya toon, "Allahumma taqabbal minni." Ko ɗum ɗo addi e dambugal ngal ɗo, piiji ɗiɗi no haani anndintinde ɗo, ko yowndiri e waañugol ngol. No woodi fewndooji ɗi neɗɗo on waañata, no woodi nokkuure ka waañataake. Nokkuure ka waañataake ɗon, ka hurum Makka, e nder hurum Makka on, ɗon on mbaroodi waañataake ɗon, warataake fes. Hay si jawre nden ari haa mettiima conci ɗi, a fellataa, a soppataa few e nder hurum Makka on few. Nulaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maakiino, "Wala yunaffaru sayduhu." Ko hurum, mbaroodi muɗum hay maƴƴintaake, hay maƴƴingol. Si tawi hay maƴƴintaake, itte sikke wargol ka. Ɗum ɗon, wonɗo e hajjude, ma waɗa umra, e mo alaa e hajjude, alaa e waɗde umra, fof ko no fota. Ɗon ko nokku aamin, ko woni ɗon ko fof no holni hay kulle ɗen. Sinaa kulle lorrooje ɗen, ko ɗen tun waretee ɗon. Hayyatin wa had'atin wa aqrabin wa bintu irsin wa rutayla fansubi. Ko kulle to wano mboddi, on tigi waray no lorra. Ndowru no waree no lorra. Yaare no waree no lorra. Wi fuwaysikat, faasigoy koy. Kulle ñanfeeje ɗen, tigi yii toon wano kanase, wano añaniiru. Ɗen kulle ɗe tawata, si on tigi accii ɗe ɗon, ko gasa ɗe yanoya goɗɗo, maa ɗe ñaamoya daabe hoy koy, ɗee ɗon no wara. Kono sinaa ɗum, ɗon on kullum warataake ɗon, mbaroodi warataake ɗon few. Ɗon ko nokkuure nden. Fewndooji ɗin, si tawi neɗɗo no fuɗɗii golle hajju, o anniyanike hajju, o naati hajju, wi labbayka Allahumma hajja. Ma o anniyike waggol umra, wi labbayka Allahumma umratan. Ɗo e o gaynude ɗum ɗon, dagaaki ka o waaña few. E noone waañooji ɗin fof, wonaa sammugol, wonaa sakkagol, wonaa jonnugol goɗɗo kural ina wallu en ɗon. Ɓay min miɗo ɗumanni, miɗo harminani hajju, jooni hino kural ngal, hino finkaani ɗum ɗo on, ɓay an harmina, waañaaki. Dagaaki. Dagaaki ka o wallitoo noone wo e wallitagol fii no mbaroori ndin hendoree. Dagaaki ne kadi ka o ñaama ko o waañi kon kanko, so o hendike, hareede hatta waɗde, ma o yamiri goɗɗo yo waañan mo. Si tawi noon ko goɗɗo ɗum waali tawi no waañi, no manni mbaroodi. Kanko o annda o jooma junngo, o jooma koyngal, o mara feere e muɗum, ngel alaa hara mo waawi ñaamude tigi. Tenen ko yowndiri waañugol kon, ɗum ɗo wattetee ɗon. Ko watti ɗon fii bare, ne'ugol bare on, yii ɗo wonde si on tigi ne'ii bareeru ndun, mo waawi ndu waañirde. Ne'ugol bare ngol, si tawii on tigi ko ne'iri ko fii yo ndu waañu, ko ko waañira no dagii. Si ko o ne'iri ndu ko yo ndu aynan mo, ndu aynan mo daabeeji ɗin, fii wota kulle yanu e majji, ɗon haray e hino dagii ne'ugol bare on. Ma ko yo ndu aynan mo toore makko nden, ngesa mban, ma jardin makko on, ma ka hoggo makko, bantara ma kaaba ma ɗum, ta kulle ar ñaama. Ɗum ɗo haray no dagii. Kono ne'ugol bare, si wonaa ɗii ɗo, haray dagaaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam o wi, "Man iqtana kalban illa kalba saydin aw mashiyatin aw zar'in intaqasa min ajrihi kulla yawmin qiratun." Hadis fi Sahih Muslim. Mo ne'i bare, hara naa fii ko waañira, wonaa fii ko aynana mo daabeeji ɗi, wonaa ko aynana mo toore makko nden. Taman ka aynugol ɗon, aynugol galle ɗen kadi, si tawii wuyɓe no arde, o ne'iri sabu ɗum ɗon, ɗum ɗon kadi no watta kan aynugol. O ne'iri bare hara naa ɗum, ne'ugol tun bare. Yo ne'u kaari no jogii bareeru. Imma fii ñemmbugol porto, jogo ɗum bare hara ko jindita tun. Ñande o ñande baraaji makko ɗin ɗuytoto, wano qiraat. Nokku goo e riwayaaji goo no ari wonde baraaji makko ɗin ɗuytoto embere leeɓi mayru on. Mi ara en, mi anndaa, no gasa wonno ara heɓata ñallal ngal baraaji hay ɓen feccere leeɓi mayru on. Ɗum haray ko tana, no woodi woɓɓe goo, ko julɓe, kono hakkitande maɓɓe alaa e ɗin. Ne'ira ni bare, kaari no jogii bare. No yurmi, ay, Ɓe wona julɓe no gerda e Bare, no ɗowa Bare, no jindida e muɗum. Tawa kun wurata, kun wottata, kun aynata, kun wañata, kun nafata hay huunde. Ko dépense ɗum, haray no yurmi, wallahi. Ɗum e ɗum ɓe yalta ɗum e jaangol, ɓe jindida e makko ɗon, no hande, hande kun wi o ko be mi yaltina ko. Ɗo no ara on tino welti ha, so yahi kadi, kamɓe golloto ina no hande min e Bare ko mi yalta bonde 4 heures du matin, meɗen jindi ɗon hay 7 heures. No hande ko welti, haray mo welti ko jindide makko, kun pucca ka laawol, o nokka, ɓay sina ɗum ɓe ittinay mo. Jinda ɗon e jaangol. Yata juulogol subaka kono, immoto ado noddineede. Jindoya ɗon haa e 7 heures. Si artiya kun kadi immo nangala muya. Ɗum ɗo no yurmi. No yurmi ha. Dagaaki ka julɗo waɗa ɗum. Ngam ɗum ɗon, ne'ugol Bare on ko sabu ɗiɗa faandaareeji. Tawata on tigi naftoray, ko ɗum ɗon on tigi ne'irta Bare on. Ko fii yo ndu aynu, imma ko aynugol ngesa mba, ma aynugol daabeeji ɗi, ma aynugol galle ɗe, ma hara ko waañira. Ngol waañugol ɗo, en wi'i ñaawore mum no dagi. Kono no aña waañugol yahugol tun wara kulle ɗen tertora ni. Hara ñaamata, ya fella tun. Si dogi seeɗa, hara no anndi ɗum ɗo maayoye, kono jokkirta wurin. Non, mi alaa jokkirta to yande. Mi fellira ɗum fii miɗo kooja. Ɗum ɗon aray, no woodi wiiɓe no harmi few, waringol kulle ɗen ni, woɓɓe wii no aña. Ko ɓuri fanɗude kon ko naɓeten ko wonde hino aña, si tawi on tigi alaa haaje mum ko yo terto. Si tawi noon mo jogii haaje muɗum, haaju e teewo, kanko ma imma ko yeeyita, no sella on tigi fella o yeeya. Ma ka okka yimɓe, no fella okka yimɓe ɓe ñaama teewo, ma kanko e hoore makko o naftora teewo on. Si tawi ko fii naftorgol, haray no dagi, kono si tawi ko bonnere ɗum, haray dagaaki. Allah subhanahu wa taala o yiɗaa fantinotooɓe bonna piiji ɗi ni nala ni. Hay soppugol leɗɗe ɗe ni tun taƴa accira ni, tawa alaa haaju e muɗum, ɗum ɗon hay ɗum haray hino aña ko waɗi. No wooday ɓe lorroy. Min qaribin aw ba'id, ko si no ɓatti ma, si no woɗɗi, kono wooday ɓe lorroy. Haray ko ɓerɗo o adduno dammugal ngal ɗo, en torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah faami en diina kan faamu selluɗo, o arsiken kadi ko faamu nden ko, o jaɓana en ko wonde gollude ko, o yaafo en ko wonde e faljude ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Naam. Mi munasaba hari. Nene ɗo daga Fulawa no lanndi lan ko ma ɗo ɗo fii ne'ugol Bare o. Ɗon o hoɗo kon kadi won non ko hoɗo sera few. Haray kulle ɗe ngaranay wano gerto, ma si ɓe aawi kulawol ko ara ñaama. Jooni noon worɓe ɗuuɗaa ton ka fayda kamɓe nene ɓe ɗum won. Jooni noon ɓe ne'i, ɓe lanndi paykoy goo fii addangol ɓe Bare. Ɓe addi noon Bare on ɗum kono hara ɗum ɗon ko jooree. Jooni noon, ko jooray ɗon wonde yaawataake ƴetteede. Ɗi wonii ɗon wano ɗi ɗiɗi haa ɗi tati. Kono ɗum no wulli moƴƴi. Kala e nder kamɓe wonɓe ton ɓen, si yii goɗɗum ga toore mum maa sifa ɗum, ko bareeji ɗi nodda. Kono wano ka okkorgol ɗi fii ñaametee on, haray ɓe wikkooli ɓe, wonde ɓe yennitira ɓe adduɓe ɓe, wonɓe ɓe sabu bare ɗum adda. Jooni noon, won ɗum no ɓittini ɓe, ɓe faalaa noon hajjoyde, ɓe ɗi sabu fii hajjoygol. Jooni wo yimɓe ɓe noynude ɓe noon, si ɓe accii ɗi bareeji ɗon, ɓe hajjoyi, haray ɗum noon fayda nafataa ɓe. Woɓɓe noynude ɓe wo ko ɓe waru bareeji ɗin wo. Ɗum noon, noon no maatini ɓe moƴƴa. Ɓe wii ko seeɗa ko ɓe lanndilaa fii mum. Haray ko ɗum woni alhaali ɗon fii ɗum bareeji ɗon. Bareeji ɓe neyi ɗum hay wonɗum ko ari ɗon fof, ko ɗum hay Faatuma no waɗi wonti ɗon hannde kadi. E ɓiɓɓe mayru ɗon, kanji ɗon ɗi woni ɗon. Haray noon jooni woɓɓe noynude ɓe, ko ɓe waru ɗin ɗon, si ɓe yaha ɓe hajja, ɓe accii ɗon haray ko moƴƴa. Jooni haray ko honɗum woni ɗum ɗon kamɓe hino maatini ɓe. Jooni noon hiɗi lorri kaa ko ko ɗi doomoyta kon ka kawte. Ko ɗum ɗo ɗum hara lorra kam fof ko ɗum fii ko ɗi ñaamata kon. Bon, min, yeru ko mi yi'i ɗon ko mi yaari nafa majji on ɗo awa no ɓuri lorra kam. Hay so tawii lorra non ton, haray nafa majji on ɓay koye guurɗe ɓe goo, hono jemma on fof ɗon haray ɗi hekkay ton. E kulle ɗen arata ñaama, e dammi ɗin wano ko sifa ɗi non piiji ɗon. Ɗon worɓe ɗum ɓe wonde si ɓe hajjoyi ɓe acciri ɗon haray ɓe jogii problème, ɓe alaa hajju ma ɗon ko haala. Na ella ɓe ɓe hajja ɓe acciri ɗon. Si tawi tun ɗi wonde e nafoore, ko ɗi hekkata jemma kon tun, Ɗum ɗon ko hima, haray kulle ɗen annda he, ɗo bare no ɗo. Yo ɓe acciri ɗon, no annda huunde fayda, wonata hara ko nafa tun, tun, tun lorra ala. Neɗɗo e hoore muɗum ko neɗɗo ɓuri teddude e ko taga kon fof. Kono neɗɗo, hay ɓiɗɗo ma, hay ɓeyngu ma, wonde haray a heɓay lorraaji e juuɗe mum. No waawi wujja on tigi, no waawi nela salo, no waawi, no waawi. Haray fawete dépense. Kono al ghunmu bil ghurm. Nafa ko e lorra, ko ɓe on tigi, lorra kan o wakkilo, lorra kan o tuɗo, lorra kan tuɗo tanaaji ɗin so heɓa tonoji. Jooni haray ko ɓe, ber ko ɓe okkorta ɗon kon, ko ɗi ñaamata kon, ɗi Allah alaa. So ti okkori ɗi ñaami kadi o heɓay baraaji. Kala kullu, kala ko tawata si ñaami, no hatojini ñaamo. Wa fi kulli dhi kabidin ratibatin ajrun. Mo tawi ɓe ɗumano ɗon, hara yella alaa, min ko raɓɓi ɗon, ɓe waawi accugol bareeji ɗin ɗon, ɓe yaha ɓe hajjoya. Inchallah, haray hajji maɓɓe ngun alaa batte hajji maɓɓe ngun few. Billahi tawfiq. Naam. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Mi yiyay goɗɗo no firta on ɗon ndu, kono on yiyay wonde goɗɗo mi ƴeena ko lekki o firta o ñaama. Alaa mi tawi ɗum ɗo. Ɓeeɗo ko lanndi ko fii ndonndu o, ɓe no ñawndora doni ɗin, ɓe ƴakka teewu on, yimɓe jogiiɓe wano jokkule, ƴi'e ɗen hara si no muusude, ɓe inna yo teewu ndonndu no ñawndore. Teewu ndonndu ñawndortaake. Ndonndu ko e ñamfeeje ɗen jeyaa. Jon ndonndu no harmi ñaamugol. Teewu ñaamataake few. Woɓɓe goo non no ñawndora ƴi'e mayru on, ɓe ƴetta ƴi'e ɗen, ɓe yorna, ɓe buufa conndi mun ndin, ɓe jillida e nebban kaare, ɓe wuja ka ɓanndu maɓɓe, ka jokke. Woɓɓe yeetike lan wonde won ɓe, ɓe gerda non, woɓɓe yi'a aafiya. Si tawi ko ɗum ɗon, haray no dagi. Kono no ñaamugol teewu on, ɗum ɗon dagaaki few, ñawndortaake. Allah waɗanaali en cellal e nder ko harminani en kon kadi. Ka bare on nanngoyi han. Ɓay Nulaaɗo no maaki, si bare ɗum ñaami, yo loote no laabi jeeɗiɗi. Jooni noon, wonde wendi duuɓi, ay ɗum nanngi, ko maɗɗi. Wonde ko heɓɓe ɗum loote ɗum ɗon kadi ka haray ko honno ɗum? Kadi ko lanndi ko fii batte bareeru ndu. Jooni, ɗen anndi Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki hadiis wonɗo ko Sahihayn, ko ka Muwatta Imam Malik, bi lafzi idha shariba, idha shariba al-kalbu, donc idha walagha al-kalbu fi ina'i ahadikum falyuhriqhu, falyuhriqhu, walyaghsilhu sab'a mirarin. Wari ihdahunna bitturabi. Riwaya goo, ulahunna bitturabi. Riwaya goo, ukhrahunna bitturabi. Riwaya goo, falyu'affir thaminata bitturabi. Riwayaji ɗuɗɗi. Woni bareeru ndun, si ndu yari e miran mum, yo, si tawi ndiyan ɗan no lutti, ko e ndiyan ɗan hibbe. Batte mayru on loote laabi jeɗɗi. Ɗum ɗon no sappi, ma no tindinora, no holla wonde hindu soɓi. Jooni noon Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Fakulu mimma amsakna alaykum." Woni nanngani on ko ñaame, o innaani yo lootu si ñaama. Ko feeñi e mum kon ko wonde haray batte mayru on no laaɓi. Jooni ko honno watte? Ene bare on batte mum no laaɓi, kaa no soɓi? Ɗo no yeddondira hakkunde karamokooɓe. Imam Malik, o wi bare no laaɓi pos, batte mayru on no laaɓi. Si ndu nangi tawan tuutaaɗe mayru on, batte ñiiƴe ɗen naatay ka nder teewu, ɗa waawi ñaamude ella alaa. Ko wiiraɗaa yo batte mayru on yo hibbe, lootee laabi jeɗɗi, ko ta'abbudi, ko maccinɗinnugol en, maa ɗum, si tawii nana ko soɓugol ngol, ko wiyan tun yo loote haa laaɓa. Ɓay soɓeeji fottanaaɗi e soɓugol ɗin, ko neɗɗo naɓata ka horugo ñano e ka horugo to sorko, innaaka yon tigi, si ɗum moddii nokku goo, yo loote laabi jeɗɗi. Hay si ko nde wootere on tigi looti laabi, aɗa lanni. Ɓe ina ɓay tun wi'aama laabi, woni ta'abbud. Ɓe wi'i taw, wa khawfa an yakuna al-kalbu kaliban. E hulgol to taw bareeru ndun, ndu wondi e, ndu heɓi feetere, yani bareeɗi goo, no woodi nawnaare ko nanngata bareeɗi feetinay. Nden nawnaare no jogii poison. Si on mo ñaami ɗum, o heɓay kan kadi nawnaare. Ko tan hulgol fii on tigi watto ñaamude batte bare, batte bare, haa to ñande ko ta bare ɗon ko wondude e ɗen nawnaaje ɗon. Ɓe addi ɗin ellaaji. Anndi yogii riwaaya goɗɗo goo, ko no yette soɓenta, ɓe uddu noppi maɓɓe ɗin fewndo. E riwaaya goo, e riwaaya e Maaliki en fof ɓe inni bare hay ñaamugol ɗi harma. Kala si ɗino harma. Kamɓe ɓe yaari. Jumhuur en yaari wonde bare on, bare no harmi, bare no suɓi. Si wi'aama batte mum yo hippe, mino on ko loote laabi jeɗɗi, ɗum ɗo ko tawde no suɓi. Ɓe addi sifa ɗin daliilji ɗon. Kono jooni, fii batte mayɗo on, wi'aaka yo loote. Si on tigi yi'ii batte on, yo lootu. So o yi'aali batte on, haray en ko min baabi honno, raf'ul haraj, ittugol ɓittere e mofte ɗen. Allah, ma ja'ala alaykum fi dini min harajin. Si innama yo on tigi ɗaɓɓutu bee o foso foso no ton, o loota, o waɗa ɗe wattira ni, haray woni satteende. Almuhim, no dagi ñaamugol ko ndu nanngoyi kon, hay si on tigi lootaali. Kono non, si ndu arii ndu mettii goɗɗum, si ndu mettii conci maa ɗi, batte tuutaaɗe mayɗo, ɗe haani lootugol. Si ndu mettii ma an tigi, ɗe haani lootugol. Si ndu yarii nokku goo, ndu luttini ndiyan ɗan hibbuɗan. Si ndu ari ndu metti miran hunku, a yi'i, a anndi ndu metti, ko yaa lootu laabi jeɗɗi. Ɗum ɗoo ko huunde ta'abbudi, ko non jaɓirten. Wa billahi tawfiq, wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.